hakke sakketake rokketake tetete. Min mbiyama komin kuywe, min mbiyama komin ɓoccode, ɗum fof ko ngam salade toñange e yidde ñiɓnude goonga. Laawol ndimago ina wuli, mo muñani yerlitaki rewta e maggol. Komin muñɓe heege e basal, yoɓiɓe muñal e pellital, karwas kaso kasanka waylata min jabbal. Ɗo ɗo goonga remaka e gindi men paafal, komin jomen jambe coftal ɓe ngamanta lewal. Kiɓal juuti kono min jebbalanta ko goral. So min birnima ma ɓiɓɓe jokku wolde godal, ngam gurdam ko darde ha dargal. Dartol ala ko ɗaccata e gollal, fondu ƴoƴƴu rentoto bone kalgal. Ndimago fondetake e jawkal, jamfiɓe gendi teddeta ha birnal. On koyat on goyat ɗo on jiyata ballal, guttulli e guttaji kaɗoyto on malal. Dogdu ko juuti fof batte mum ko dartal. Demba Ka, Gawlo Ñolaɓe.